ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to a ñama siwol e nder galle ceerno Baba Moussa Demba Sow ko on waktu yoni ha to godduɗi ndebɓe e nder galle Abdoula Maliki e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal e ɗaɓɓande mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye hande o suudu sarɗiji nder leydi Sénégal lulorima taw koye porseji nayya taw koye ɗaɓɓande makko ñalawma hanki o to leydi Mauritanie hoorejo jagorɗo leydi ndi gila wottoɗɗa ko hanki wo dari e yeeso sarɗiyankoɓe gendi leydi ndi wo holliti kuccama golle ɗe ene hen jiya rokkude ndiyam Mauritanie noksoɗa ha fayma to kiifa ha fayma to Nouadhibou kono ne kadi wallidde nguura ha newo susi sinaji ko fate kosam kame boli e wallidde yangara o e ɓattitade ɓesguji leydi ndi ma en ketto e musidɗo meɗen haali Abouba to leydi Mali hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta hanki o joɗodima toon to Sine nando muɗum hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani gila keerol hakkude leyɗele mabɓe waɗi herƴo seeɗa ɓe keɓani joɗade ñalawma hanki o ɓe mbawi joɗodade toona to leydi Guinée Conakry hitande ujunere nogas e goho 2 septembre hande o ene woni 2 septembre hitande ujunaje 2024 woni hitande walla mbiyen duuɓi tati ko laamu militaire ñalawma hande o ko hofgo juuɗe wonde seppo mango gonodi ɗum ɓesguji leydi ndi dañi nokkuji kewɗi hay butikaji gooti gujjitani kabruji men mbaɗa en hatto Côte d'Ivoire Burkina Faso Ouganda Cameroun nane bi RDC Congo joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo meɗen Alhassana Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis Allah ekkiɗo hen nalliki kawniki woni gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorelte kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ɓiye musoje koyɗe musoje koppi musoji puƴƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorelte joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis keso jiyaɗo e gorelte rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jooɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorelte hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara AVC cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorelte ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe keeɓa lekkiki joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men Kidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasiro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gedda Sy 77 267 16 66 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte kawis mawɗo eɗen daña hen jama
ceerno jibisi wittiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yogay ñabbuji cuuɗetoɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenniɗon seeɗa saɗa ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete hande o ceerno jibisi wittiyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis e morit gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno jibisi ma a wi alhamdulillah ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje won hen ma yaltinane 13 rafi won hen 19 won hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle konon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 minni ko ene tawe to Noksoɗa ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde ona mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tonggode ceerno jibisi ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduno kala ceerno jibisi e dow moɗon kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe alhamisa joyi jeenaɓoro hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Hajjayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe Ali Abouba Sar Abdoullahi Sarr e hettiyanko mum kala ene wiyam manditare jaam ɓurale kisal tokram Sar Abdoullahi Sarr ha toon to lobbudu yurmede Nuwa Dibo ɓi sohna Rahmatullahi Sall mo innirimi on ɓiɗɗo noon hande taw kadi woni manditare muɗoma an tokram Sar Abdoullahi Sarr mi wima manditare jaame kisale ɓurala ha toon to lobbudu yurmede ane mama mera gueyi kala e dendagala ɗo tokra men goni kala mbima manditare jaam kumpital mene ɗemgal pulaar leydi Sénégal jamma hanki o fuɗɗima burdi taw kadi ko burdi madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama e jokli leydi ndi Sénégal ha tenti noon toon to Tiwawona ko toon fuɗɗi hanki o burde Dakar heedani hen caggal yogay nokkuji kala hono no wowi waɗede so wiyama tan ngol woni goo nduɗo hen lewru mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallama jamma kala ko burdi madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama sirña Moustapha Sy Al Amina yonnani hay seeɗa konnguɗi ɗi yaltini ɗum Cheikh Oumar Diagne mo ganduɗa yaltini konnguɗi ɗin konnguɗi hewɓe oɗo saha ken tolno yimɓe joyo joƴƴini gullitali mumen to laamu leydi Sénégal kanko on Serigne Moustapha Sy Al Amina wo erima hoorejo leydi Sénégal hono président Diomaye Faye jiɗɗo wadde jillu muɗuma ɗo tan e balɗe ñande 13 nduɗo hen lewru gonɗen toon to Tiwawona se ɗiɗi kay jaɓɓede payodingal yo gajo walla yo haal walla ni yo guijo wonande Cheikh Oumar Diagne mo ganduɗa yaltini konnguɗi joɗani faade Cheikh Alhaji Malick Sy Tiwawon faade kadi roi Maroc kame Hassan II yaltini konnguɗi ɗi noon ɗi ganduɗa joofi tigui koye sifa goɗɗo mo yoɗani no fewi siftinde mon Cheikh Oumar Diagne e laamu hoorejo gonnoɗo hoorejo Sénégal Macky Sall ko kewnoɗo wokkidde konnguɗi gulɗi jaw faade Macky Sall serani kala saaha nawede to kaso nguɗo hen laamu ko ari ko noon toɗɗimama mo wondemo directeur
général ko fate bange moyen tokoso taw généraux taw ko battiɗo mawɗo leydi ndi woni mgp ngal cetal ngal wo ardi oɗo saha gonaɗo beele mawo heddo e poste makko walla ala beele oɗo saha haalande makko ɗe jogorano addude herƴe hakkude leydi sénégal kame maroc ɗum woni hande o ko yogay jaydeli leydi sénégal kolliri hoorejo leydi sénégal hono basirou faye gila toon to leydi chine ko toon kay wot ɗaɓɓiri hoorejo suudu sarɗoyeji ndu leydi sénégal amadou mam dioba oɗo saha nde umminta hande o lulde nden lulde noon koye toɓɓe nayyi ko fate gueɗe cifronode hakkude union afrique e sénégal yoga e toɓɓe goɗɗe kala ɗen hande jeeyi sababu lulde ɓen sarɗiyankoɓe taw kadi ko ɓen sarɗiyankoɓe benno wullitinoɓe ɗo yeesejo taw kadi ko suudu sarɗeji leydi sénégal yidde ɓe derguidde laamu ousmane sonko ko hande ɓe ɗaɓɓuno ɗum hawre noon mawlidi rewji ɓe dow kañumne addi haaju mum goɗɗo ɓuuro heñorade on haaju noon yowa beele maɓe dañoy fartange wawde lulade gam derguidde laamu ousmane sonko walla ala tene kadi oɗon saaha ɓe keddori tan ko ɗo hennayi balɗe sappo e ɗiɗi nduɗo henna lewru ya taw wonanden kay wonande suudu sarɗe jogori fusede e wiide hanke o ousmane sonko hay goto wawa derguidde wonande laamu muɗum caggal kay koɓe keddori ko balɗe daɓɓe tan tene kadi so hoore ndi arti ɓoyata sappo e ɗindu lewru maɓe pirtu nduɗo henno suudu ha laaɓa ha wiya ceer kanko ousmane sonko o haɗani ɗon tan o yaltini oɗo saaha konguɗi gulɗi diawa faade kay ɓen ɓe o joofi peɗeli enen gujji jawdi leydi ndi holliti koko kebbini compte banqueji mena yeewi holliti kees e taw kay haydara ɓe tawani heena kono holliti maɓe gummin enquête aji mawɗi no feewi ko fate compte banque aji e gueɗe ɗe kala kay moɓe tawi ne wujji maɓe nangu ɗum ɓe bedduɗum e kaso wo holliti woni hen ni tato ha nayo dogɓe jalti leydi ndi ɓene tawi to Qatar walla ni mbiyen Dubai ɓene tawi toon to Canada maɓe ndewe ɓen ɓe naggay noppi mumen ɓe gartir ɗumen hay guenidi leydi Sénégal wo holliti ɓe ɗaccata hen hay goto ɗum koye konngudi makko hanki ɗi o wukkiti kanko on hoore jagorɗo leydi sénégal ousmane sonko hanki ñalawma o hollitino hirata taw kay ardiɓe ɗeɗo hen cati ɗiɗi woni conseil économique et social environnemental kamɓe haute conseil collectivité territorial taw guitta kay poste ji men hanki jammo ko ɗum laati kikiɗo wonande abdoullahi dawouda diallo kame aminata bengue ndiaye guittama e poste ji mumen ɗin cuuɗi ɗiɗi ɗi mawɗo leydi sénégal ɗaɓɓirno ɓen sarɗiyankoɓe e lulde ñande altine nde wonande kay wonande lulde yawtunde wonande kay ɗin cuuɗi yo pirte nde ɓen sarɗiyankoɓe caali kanko kam o itti ɓen ardiɓe beele ɗin cuuɗi natta wawde jogade doole wawde wurde gurdam mumen kanko hoore jagale ndi o holliti e kala centre ma waɗɗon ko fate coftal ɓalli nde tawno yimɓe gollotoɓe poti ko softude poti ko sellude beele enen golla tigui rigui ɗum noon kala koye konnguɗi kanko on hoore jagorɗo leydi ndi sénégal gonɗo hande guijade yogay ɓen dawriyankoɓe gendi leydi ndi sénégal jagorɗo ñawoje leydi ndi inde makko ko ousmane diagne ko hande ɗoɗo kalaten o fonno huccodirde e jaydiyankoɓe holko jogorno haalde anda ko o holliti hayti kono ala kala kay dat goɗɗo ƴettaɗo ko fati e oɗon fannu kala maggal de raka darɗe ɗiɗi ɗe cheikh ahmad bamba julno ɗon ɗo gouverneur mo saint louis taw koye bureau muɗuma ɗen darɗe ɗiɗi kala hitande arde aɗe juule ɗon ɗo nder gueƴdade maayo 15 heures ɗo ɗo kalaten darɗe ɗe nana juule to dara ɗon ɗo pont Faidherbe ɗo uddama ha tiiɗi ya ngara saint louis wona hunde wemde no feewi otoji giwoji banggue Podor gonata webde kay ya ngara mumen ɗum noon ko caggal kay nde o nawete toon to leydi Gabon gam ɗen darɗe ɗiɗi on jaydiyanke nangganoɗo ko fate wargoji Bafa Bayota toon to Casamance wonno ko hitande ujunere sappo e jeetati ha waɗi yimɓe sappo e nayo mbasen pital men taw ko tenoynoɓe caggal yontere yawtunde goto e mabɓe ɗaccitede wiyede kay kañum jiyaka hen rene kappina basana o noon caggal kañumne koko ñawanno kaddi gurdame kaso balɗe joyyi ko natani gueddere wo ñamata wo yarata wo losi hawo tampina feewi hande o subaka o waɗama évacué wo nawama toon to hôpital beele kadi o wawa safrade ɗon kay ɗo taƴana kaddi gurdame e nder kasso to Kafountine ko sappo e jeeɗiɗo
sagata mbiya teb kamɓe noon ɓe gonno koye moykinade yidde jolde laana yaɓande Espagne ene maɓɓe jeeya koto leydi Gambi woni hen koto Guinée jeeya kamɓe kala noon ɓe tottama parquet mo Ziguinchor ngam fadde ñawoji maɓɓe saabu hande o laamuji ɗi natti yaafade kala suka nangaɗo koko rewnete laawol sipiriyanke cippirteɗo mbiri gana keptinaɗo e nder gueniɗe leydi Sénégal woni biyeteɗo Serigne Ousmane Dia ɓuuɗandirede Bombardier holliti hanki o dartini carriére mum gorko mo duuɓi 49 holliti ko heɓanno heeɓe lamba hankkadi dartini ɗe guɓɓe golɗe jawa oɗo saaha jeyade toon to Mbour holliti kala ko fate lamba to goɓɓe sippirede yuppude hoore mum leɗɗe ayejo o narti o dartini ha laaɓi ɗum ko caggal kadi woni rowade arena e heddemo yogay victoire uji kewɗi no feewi taw kadi wonande koɗo hen Serigne Ousmane Dia nottotoɗo Bombardier gaten koye Air Sénégal SA yowi yogay ɓoggi ligne uji ya gara muɗoma ɓe kolliti e nder nduɗo hen lewru sifa golle mabɓe kala ko wayno Mila Libreville Douala Barcelona nonne kadi ha fena Marseille Lyon ɗiɗo nokkuji kala ɓe jowi ɗum noon ko haaɓe jurnito golle mabɓe holno ɓurata wawde yencinirde taw koye ligne uji bawɗi rokkude haalisa beele ɓe mbawa hoyfinde golle mabɓe ha newna ya garaji ɗi kala jeehetena ko toon to Kolda sukaɓe rewɓe ɗiɗo nangganoɓe e sifa bonnugol deedi ɓen sukaɓe minoraji mo duuɓi 16 mo duuɓi 17 taw ko ressaɓe ɓen noon ɗiɗo darima yeeso parquet ñawore mabɓe oɗo saaɓe tottitama jinnaɓe mabɓe yo ndenɓe kono laamu ngu ne rena e mabɓe kamɓe ɗiɗi kala koɓe resaɓe hen goto bonniri reedu mum ko lebbi tati goɗɗo ko lebbi tati pawɗi kamɓe kala noɓe tottitama jinnaɓe mabɓe yo ndenɓe nden ka kiska kono e kala saaha laamu ngu ne wajda mabɓe yitere kamɓe ɗiɗi kala noon koɓe resaɓe hen goto desɗo ɗum o ko jangguinowo ko Dakar wonno oɗo saaha nanggama goɗɗo noon joom galle mum koto Madina Yero Fula mbiyama teb gam wiyeteɓe holko saabi ɓe ndesi min horaji ɓe jettaki duuɓi 18 jahaten ko ha toon to Madine jaheten ko ha toon to jaheten ko ha toon to gudduɗe ndeɓe taw koye fedde wiitede ADEC ɓeɗo henna ko fedde darinde kala duuɓi ɗiɗi eɓe jirlo to wuuro ngo gam yidde ɓamtude faggudu wuuro ngo laaɓale kisale gueɗe kewɗe ma en ketto musidɗo men Ousmane Gadio goto e ɗowiyanke yewtere namde jaabowuje jayde moon Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe ma artan men e golle ɗe ɓe mbaɗi toon Ousmane Diagne toon to gudduɗi ndeɓe holko kewi toon ndeɗo henna fedde holko nde yahata ko nde darni e hol kuccam mayre ko noon tigi rigi ceerno Abdoulaye Sarr ɗo e cuuɗi meɗen gudduɗi ndiyaɓe jaɓɓima ndeɗo fedde wiyetede ADEC ko association pour le développement de gudduɗi ndiyaɓe rendina dendagal ɓesgu ndiyaɓe kala debbo e gorko suka e mawɗo wurɓe toon to Dakar wuuro lamorgo leydi Sénégal ndeɗo fedde ina aadori e kala duuɓi ɗiɗi wadde jillu mum ɗo e cuuɗi men gudduɗi ndiyaɓe wonde ɗo fodde balɗe sappo ha yaade e nangue taw ngol lawol ina wattiɓe lawol sappi ɓiwol ko eɓe mbaɗa ɗe golle pattam lamiji caggal nde ɓe gari ɗo e cuuɗi men gudduɗi ndiyaɓe ɓe ɓuɓtinani kamɓe kala e dental mabɓe ɓe jeehi ko galle joom wuuro gam yettinoyde duwaw e duttogol e joomum on gonnoɗo joom wuuro gudduɗo ndiyaɓe duttinoɗo e joomum e dumunna jawtuɗi e on tuma ɓe tawi toon ko khalifa wuuro ngo hono ceerno Amadou Tahara Dia wondude seti muɗum ɓe mbawi joddade e yewtidde yo andine khalifa o kadi holko woni garagal mabɓe e holko woni jaɓɓal mabɓe khalifa o kadi weltanimamaɓe duwanimamaɓe sembiniɓe kadi e gonka gaɓe goni ka caggal ɗum ɓe gummi ɗon ɓe jabani galle imam wuuro ngo onne kadi ɓe mbawi joddade mum e yewtidde mum e hollide ɗum kadi holko woni koyɗe mabɓe onne kadi wawi duwanadeɓe e gonka kaɓe goni ka ndi ha jamma ɓe noddi ko jeunesse wuuro ngo ɓe jewde mumen ɓe gandini ɗumen kamɓe tawaɓe ɓe e kamɓe arɓe ko kamɓe kala ndendi golle ɗe ko kamɓe mbaddata jungo e fandu ɓe mbawa gollade koɓe jiiɗi gollade ko ñalawmaɓe ɗiɗo ɓiijo o ɓe duttatani koko wiyete sénare woni yumma laaɓal ɓe jeehi ko jama e juma ɓe mbawi fittude ɗum ɓe mbawi kadi wadde fobirde ɗum ha laaɓi ceerra ñalawmaɓe tati ɓiijo o ɓe jaɓani koto wiyete école aji to ɓe jeehi école primaire ɓe mbawi yiide ardiɓe école aji ɗi ɓe mbawi joddade mumen e yewtide mumen yoga e saqqaji mumen e goƴaji mumen nde ɓe ummi ɗon ɓe jaɓani koto wiyete
collège soni kadi ɓe jii ardiɓe collège ɓe mbawi kadi jodade ɓen e yewtidde ɓen nde tawno ndeɗo fedde e dumunnaji jawtuɗi ɓe mbawino wadde toon ko wiyete bibliothèque caggal ɗum ndi ha hiiri ɓe jeehi koto wiyete jardin toonne kadi ɓe jeehi ɓe tawi toon rewɓe golloɓe e on jardin ɓe mbawi kadi jodade mumen e yewtidde mumen ñalawma mabɓe tati ɗiijo ko yaade toon to wiyete poste de santé ɓe jaaha kadi ɓe jiiya ɓen ɓe joddo e mumen ɓe jewtude e mumen caggal ɗum maɓe jaaha toon to asifor woni ardiɓe forage ɓe gommum ɓe jewtude e mumen ɓe kalde e mumen noɓe gowi waɗirni ndeɗo fedde ina ɗo ha balɗe sappo so haajiɗo gena e siftini noon hitande hikka nde teddiniraɗ ɗeɗo hitande ko on biyeteɗo ceerno Seydou Nour mo ceerno Ahmadou Yero Acc jooɗi toon to korosma joom ñaaɗi ko on woni pareo mareo ko hajja baabiɗo bari gonɗo toon to dowlaji dentuɗi Amérique hitande hikkane ko ɓeɗo tigui rigui teddinira ɗeɗo gueɗe ɗum noon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ina rewidi ɗeɗo golle so Allah jaaɓi kala ko wawi kewde ga subaka ha hiira ma weltare Allah simta noon yadde musidɗo moon Ousmane Abou Gadio ɗo e cuuɗi men gudduɗiɓe gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Ousmane Gadio ɗo wiyanke jewte namde jaaba woji jayde weltare TV to gudduɗi ndeɓe golle ma jooɗi peewi gudduɗi ndoɓe ko ɗon jeyeten ha to galle Abdoul Tamboura ha toon to gudduɗi ndeɓe sen giwi to gudduɗi ndeɓe jehetena ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass fedde enɗam Bilali waɗi no woyi wadde e kala hitande so waɗi wadde kay dawi cotti faade to guesa ceerno rutti kadi tenoyle ɗe ma en ketto musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi jurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sarr Abdoulaye Sarr nden hinde wiyeteɓe enɗam Bilali taweteɓe e nder wuuro teddungo Madina Gounass kala hitande so ndungu naati Sar Abdoulaye Sarr eɓe keewi suɓade ñalɗi ɗiɗi moƴƴi ɗin ñalɗi ɗiɗi ɓe mbaɗa ɗum toon to guesa ceerno Allah Diama Tidiane Ba Khalif to teddu Madina Gounass oɗo alet jawtuɗo e altine jawtuɗo ko ɗin ñalɗi tigui ɓe mbanno ngol dawol fattum lamiwol ñal alet nde ɓe dawi kamɓe kala guila subaka en ɓe ñalli ɗe guesa ceerno gam remde ha kikiɗe ɓe gayni e on saaha ɓe garti ɓe jofti wuttudungo Madina Gounass janggo e muɗum altino ɓe jeehi kadi ɓe duttiri kadi ko hen ɓe ñalli e nder guesa ceerno Allah Diama Tidiane Ba Khalif to Madina Gounass mene goltidde golle baɗɗe fayida makkari ndi guerte ɗe maajo kala hen nokku ɓe mbaɗi hen ko mantini machallah ñalaw altine cakkiri o noon Sar Abdoulaye Sarr ɓe cakkiri kikiɗo ko tenode leɗɗe ɓe gaddi ɗum ɗon ɗo ceerno Diama Tidiane Ba Khalif to Madina Gounass nde ɓe jetti ɓe tawi ɗon ceerno ɗo caali ɗo ceerno weltima kono kadi weytima machallah duwawi kadi duwanade ɓe ɗo no kalitande e mbaɗɗiɗo golle payɗinde e mbaɗɗiɗo golle mantine Sar Abdoulaye Sarr kamɓe kala woni ɓe weltata saabu nayeɓe e enɗam Bilali e sagataɓe e sukaɓe tokkoɓe fof machallah gaari jante dawol ngol kamɓe kala beltima Sar Abdoulaye Sarr e ñagam Allah kadi dalloken tawtorede sahaji kewɗi wondude jaam e cellal kisal ko musidɗo Awat Samba Lo ɗe Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma musidɗo men Alhassane walla mbiyen ni Ahmad Samba Lo to Madina Gounass teddungo golle ma jooɗi peewi ndulmaji dembe ene heeɓo alhamisa hande o so tawi arti wonande madhu annabi o sallallahu alaihi wasallam woni mawlidin nabi sallallahu alaihi wasallam o wi ɓindi ɗum ceerno cheikh taw kadi walla mbiyen ni kanko ceerno Sall taw kadi ganduɗa ko ceerno Modi Sall ɗon ɗo ceeɗi men ndulmaji dembe alhamisa hande o so arti no way wadde kala hitande so wadde mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam jamma madhu annabi o ngam teddungal e inde dow inde Abou Baydi Kaw Abou Sarr e dendagal ndulmaji kala kono ne kadi kanko ceerno Modi Sall omo tintina galleji diine tawiteɗe nder ndulmaji ko taari ɗum kala e dendagal bandiraɓe julɓe wawɓe tawtorede oɗo henna ñalawma mo inniri madhu annabi o sallallahu alayhi wa sallam alhamisa hande o so tawi arti jogori latade ɗon ɗo cuuɗi men ndulmaji dembe ɗo so tawi jomiraɗo haaji sen jalti Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie hoorejo jagado leydi Mauritanie Mokhtar Wuldu Ndiaye gila o toɗɗa ko hanki o dari yeeso sarɗiyankoɓe gendi leydi ndi waɗi namde jaabowoji ko ɗon wukkiti konngudi makko ngam hollide ɓiɓɓe leydi ndi
holko woni kuccam golle makko ɗiɗo hena duuɓi joyi ko teska e nder gendidi leydi Mauritanie kettoɗen ko musidɗo men Haali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hiire maɗa Sar Abdoulaye Sarr jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri tengtude e habaruji men e nder leydi Mauritanie ko Mokhtar Wul Ndiaye hoore jaggoɗe laamu leydi Mauritanie o jooɗima alarba hanki o yeeso sarɗiyeji e nder jakka guendi Mauritanie tawi addimo toon ko wadde ko wiyete déclaration politique générale ko fati e gouvernement makko o holliri toon noon ɓoyata ma laamu ngu noddu ko wiyete dialogue woni kaldigal tawi ko dialogue responsable franc et inclusive woni kaldigal gonguere e gonga tawi kadi ko hay goto ala ɗawateɗo hen o holliri kadi wonde gouvernement on ene foti kay ene fadi no feewi kay ko fati résultat ji ngal ɗon kaldigal beele dendagal ɓeydude beele yidde ɓeydude dendagal sembeji institution ngaji leydi ndi kala e wawde kadi ɓeydude gerde dendagal systéme politique tawi ko no ɓuuri neworade eno ɓuuri yoɗirde tawi foof noon koye intérêt leydi Mauritanie o holliri toon kadi wonde laamu ngu laamu ngu kadi nana koko pari kay haɓade kala kene bonna ko fati kala kene dillina walla kene usta ko fati e sécurité leydi ndi walla kene bonna culture woni fina tawa leydi ndi walla tigui ko fati e façon gurdam no ɓesgu leydi ndi wurdi o holliri noon ma laamu Mauritanie ɓeydu doole mum kay e darade ɓeydu doole mum e darde mum jeeyede kay e fedde union ha ɓeyda tigui jeeyede e fedde union africaine ha ɓuura kadi jeeyede e ngal ɗo catal biyetegal liga araba e jeeyede kadi e leydi taw ko leyɗe renduɓe dendagal fedde taw ko fedde conférence islamique ma laamu ngu kadi ɓeydu rende e hormade dendagal koddigal moƴƴal hakkude muɗum e leydi tawi kadi koddigal moƴƴal woni hakkude mum e ɗen leyɗe guila duuɓi e kitali ko adi hande ha joni ko holliri tigui kanko hoore jaggoɗe leydi ndi woni Mokhtar Wul Ndiaye o holliri to yeeso tigui yeeso sarɗiji nder jakka guendi Mauritanie wonde kay oɗo saaha joni toɓɓe ɓurɗe heñorede ɓurɗe wonde priorité heddi kay ɓurɗe wonde priorité ko heddi e nder ndeɗo hitande 2024 o holliri ɗum noon e nder toɓɓe o sari ɗum ko nder toɓɓe joyiya ko ardi kala o holliri tigui ko ardi kala noon ko yo kay hirjinde dendagal projet ji taw ko eɓɓoje projet ji mawɗi gonɗi e nder leydi hen ummanaɗi puɗɗaɗi ɗi gasani beele ɗiɗon projet ji ene gasa ko ɓuuri yawde e yaccude e nder ko adi kay mayirɗe hitande 2024 nde o rokki noon ko wayno yeru kay ɓamtugol golle woni redémarrage usine taw ko usine kosam gonɗo to Nema biyeteɗo société nationale de laiterie a Nema e gasgol golle usine taw ko usine dessalement ndiyam toon to wuuro Nouadhibou woni tigui usine pooɗowo ndiyam maayo taw ko ndiyam kaɗɗam watta ɗum ndiyam berɗam nattina ɗum e nder robinaji e nder wuuro Nouadhibou no Nouadhibou sertiri ɗum ko ɗiɗo projet ji kala ko yo gas ko ɓuuri yawde e yaccade e hollirde kadi jokkugol golle taw kadi ko ferme Lecciere toon tawateɗo toon to Timbadara e jokkugol golle tawi kadi ko golle kay gaynugol ko ɓuuri yawde e yaccade golle tawateɗo to taw ko pont échangeur batteɗo to Carrefour Madrid mo Nouakchott ha e pont gollo tawateɗo toon to Carrefour biyeteɗo Ain El Chekene e nder Nouakchott e jokkugol golle kadi tawi ko lancement programme transport urbain mo laamu ngu ummini e nder Nouakchott ɗeɗo golle kala ko poɗɗe gasde kay ko adi ko hitande 2024 nde ene maya Wula Ndiaye holliri kadi wonde laamu ngu woni kay woni tigui koye haɓade dendagal ittude kay kaɗoje woni des obstacles tawi kadi ko kaɗɗe tigui gasnugol walla gaspuɗɗugol projet ji taw ko projet ji mawɗi no feewi tawa kadi financement mum foof koko rendina ha timmi ko wayno tigui assainissement wuuro Nouakchott ngo ko wayno ɓeydugol ndiyam robinaji to Kiifa ko wayno ɓeydugol ndiyam robinaji to Nouakchott tawi kadi ɗam ndiyam ummoto ko toon to Idina e jokkidde kay ferme taw ko ferme de canal Koccie taw ɗo ɓe mbiyata Koccie daftu tawi ko wadde lawol ko lawol noon ko lawol moƴƴol kay ha tigui tummade ferme to ha wawde ferme o natta juttade ɗiɗon golle kala walla ɗeɗo projet ji kala holliri ko poɗɗi obstacle uji mumen kaloji mumen ko foti ittede ha laaɓa meteɗe mbawa gasde ha no hannirta ni
wul njaay noon holliri wonde laamu ngu yidde kay yidde mum ko haɓade kay tiidgol kadi ko haɓade tiidgol ko fate nguura haɓade kay ustugo fate ustugol cogguji taw ko gueɗe ñametede ɓurɗe to jinnede e nder leydi hen ko laamu ngu noon ma waɗ ko wiyete subventionné ɗeɗon gueɗe ɓurɗe hade jinnede ko wayno maaro ko wayno gawri sukara e nebam e ko nandi hen kala laamu ngu kadi ina yiiɗi wadde ko wiyete programme assurance maladie woni kanam wonande dendagal étudiant ji taw ko janggoɓe e nder leydi Mauritanie wadde kadi ko wiyete tigui hebloji taw ko hebloji moƴƴi no fewi woni formation professionnel taw ko formation jaaduɗo e jamanu ɓeɗe dendagal ɓen sukaɓe enen keeɓa on formation taw so gayni ene mbawa gollade ƴettede kadi e golle mumen hano hannirta ni foof noon koye mbadi haɓade tigui wasam gollago holliri kadi wonde laamu ngu ma ƴettu peeje kay wonde tigui réforme wadde systéme politique ha tigui ɓeydo wonde systéme politique leydi ndi ɓeydo wonde transparente ha ɓeydo tigui labde ceeɗa gestion ɗiɗon service aji o holliri kadi ma laamu ngu darano doole mum ponno haɓade kay mbuñaari e boddingol ngaluji e nder leydi he kala ha joni Sar Abdoulaye Sarr ko nder leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fate julago woni ministre du commerce o joddima e joom ngaluji woni fournisseur uji tawi ko addoɓe marchandise uji ɓurɗi hattojinede e nder leydi Mauritanie ɓe pamodiri noon ɓe tonggui yoga e cogguji woni prix ji ena uste ko wayno noon ko wayno sukara ko wayno maaro nebam ko wayno kosam e tigui pamodiral ngal noon wawi tigui heɓade ko caggal kay batuji kewɗi joɗade hakkude ɓen commerçant ji hakkude mum e primature woni tigui to galle premier ministre to jonde kewɗe mbawi joɗede taw kadi golle ɗe tigui ene waɗi hen junggo mum hono banque centrale wondude douane foof mbaɗi hen juuɗe mumen ha ɗum wawi latade so tawi noon ko cogguji gueɗe kay so tawi noon ko prix ji kay ustaɗi oɗo saaha joni pamodiradi ko ɗeɗo gueɗe ko wayno kilo sukara wattama 1.50 so tawi ko kilo maaro wattama 1.3 so tawi ko bidon l'huile garo 20 litre muɗum wattama 1.5 so tawi ko kilo gawri wattama 120 boîte taw ko lait concentré wattama 150 piccal 50 woni 150,52 taw ko haalisa ugguya yidde laamu ngu ɗon e oɗo saaha joni ko ustude dendagal gueɗe ɓurɗe hatojinede ñametede kay ha deke ha beele kay dendagal ɓesgu murtanaɓe kala ene mbawa wurde gurdam moƴƴam no fewi musidɓe tedduɓe Sar Abdoulaye Sarr gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal Pulaar e sawtowol musidɗo man seydi man Haali Abouba yo jaam Allah jogum jogo Haali Abouba gorkom lugseyɓe gorgol golle ma jooɗi peewel mbiye tan gustugol ngol yo won gustugol gonga e gonga maaro nebam sukara e kosam e gueɗe jaadoƴen kal nde tawno fayi koye reedu so tawi seeri tan jomumen gandaɗe koye mumen ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali audiovisuel leydi ndi ɓe kolliti ko ene tolno 53 radio kolima wonande kay ko radio ji ɗi ndewani lawol ɗi keptinaga wi noon ko gardiɗo ngal catal woni Gawsu Coulibaly o holliti 182 radio heftinago e nder leydi ndi hen 74 tan woni ko rewi hen lawol walla ni woni ko rewi hen lawol hen nogase jeenayya ene rewe woni hen ko lebbi nayyi kene foto wonde 102 radio kene tolno hande kitale joɓani taw facture aji mumen o erima noon ɗin kala oɗo saaha nde ɓattitto service wawde yebde lempoji mumen walla ko wona ɗum ko wawi jeyde kala ne wawi yentoyde hen gam hollitede yogay radio ji hande woni teska e nder leydi ndi taw gona keptinaɗi ɗum noon kala ko ummi joomen woto mbi jawani tinde ɗum Beijing ko Chine hanki o jonde jeeneɓire gasi ɗum ko toon to leydi Chine hakkude Afrique kame leydi Chine nden jonde noon jeeyi sababu ko adi hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta wawi jododade yogay ardiɓe leyɗele teskama noon jonde hakkude makko e gonɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani gila tan hakkude keerol mabɓe to herƴi e kala saaha nattude wallidiɓe armée leydi Mali e nder leydi Mauritanie walla riddede yimɓe ha nata toon jeeyi sababu herƴo gonnoɗo ɗon hanki tan ɓe dañi jododade ko adi ɗum ko kala ɓe jododaki kono ala kala jayde sigginde koɓe kaali so wona jayde leydi Mauritanie hollitiɓe kaldi gueɗe ɗe ene ɓuura ɓattinde hakkude leyɗele ɗiɗe woni to banggue faggude jokkodiral e gilli kame cehilagal kanko hoorejo leydi Mali o jododima
e Foria Simbe hoorejo leydi Togo hoorejo leydi Centrafrique kono kadi watañi joɗodade hoore jaggoɗo mo leydi Niger kamɓe leydi Burkina Faso yoga e ardiɓe leyɗele ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴi no fewi kono kadi ɓe kaldi hakkude makko e William Ruto mo leydi Kenya jamne kisal no artirta toon to Sahel ha tenti noon hannde o Sahel ne wuli jaw wonde kombaji tawitiɗi e nder muɗum kala keddotoɗen koye leydi Mali dogamol to ena moltiɓe toon to falaje ne tawi nder Bamako ɓe kolliti gila ndungu ngu ari ɓe guuri ko mbooho e ñiddo e caɗele beeli tenaɓe jogui sukaɓe tokkosɓe ɓowɗi e ñonkoto ne heewi ɓe erima gouvernement o nde wawata wallidde ɓe ha ɓuurɗo hen kono kadi ɓe kolti ndiyam jarateɗam ko hunde sattude holliti Amadou Diallo goto e adiɓe kay dogde moltade nokku o ɓe kolliti ha hande ɗen berti juuɗe faade ɓiɓɓe aɓe faade leydi ndi kala holliti omo jogui ɓiɓɓe 10 kala mum guuri koye dow keeci makko ɗoɗo yolayru waɗi aɓe eri laamu ngu nde wawata wallidde ɓe haɓe mbawa kay yitade koye mabɓe no fotiri kala jamma mawlidi nabi sallah sallam leydi Mali ene heeɓo gam mawninde jamma annabi o ɗum latoto ko 16 nduɗo hen no lewru holliti ɗum ko jagoɗo diineji leydi ndi wo holliti on ñalawma ko ñalawma 16 latoto e nder leydi ndi kala ngam jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ko fate collectivité territoriale leydi Mali wonande kay conseil communal taw koye nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Mariba Bogo on gardiɗon commune ittama e golle mum ngam mbuñaari duuɓi 10 ɗi jooɗi ɗon teskama mbuñaari dirtinde ngalu ɗen gueɗe kala no wiiri jagorɗo mabɓe tambiɗon banggue ɗen gueɗe kala ko diweteɗe kono kadi ko dewinteɗe ha ɓuura wawde rewde lawola sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry tagganma tan 5 septembre 2021 ha yetti 5 septembre 2024 duuɓi tati tengurengo ko général Mamadi Doumbouya forti koyɗe e leydi ndi folli laamu Alpha Condé ɓiɓɓe guinenaɓe hewɓe ɗaminoma jam ma artu ɓerɗe ɓuuɓino hewɓe poofi kenal lakkitare juutadi tan seppoji puɗɗiti wargoji nangle e yewde senuji médiaji lendi guila e radio ji e téléji ha tenti ɓen ɗiɗo biftaɓe ɓoyata naata e lebbi men tati woni Funyemangue kamen wonde Billo Ba nanga gudda ha ɗo henna andaka taw hanki o noon seppo kikiɗe wannogo to Carrefour mo mbiyata pont mo mbiyata rond-point T8 ko debbo goto fiɗa kural o ngal kural noon jeeyi sawna wiɗemo clinique yoga jaydel kolti wasi fittano makko koɗen keɓaɗi hen ko laaɓi ɗum noon ko caggal nde wono e taxi goto ɓen sukaɓe seppanɗo hakkude mine force de l'ordre jeeyi kural nangal e on taski ha tawimo toon hande o noon yoga e magasin ji e bitikaji e bankaji e pharmacie ji e autoji kala gollani wone leeɗe noon dañi gollade no fotiri kala ɗum ko erade sembe leydi ndi taw ko sukaɓe leydi ndi hande o yoɓe ceppu ngam hollirde ɗiɗo hen duuɓi tati alana nafoore leydi Guinée ha tenti noon médiaji jowaɗi nangaɓe gudda e bolle puyɗe leydi ndi koko ɓafni ɗum noon ko hande 6 heures subaga ha faynma 18 heures ko ɓoyata ko ɗum woni seppo ngoɓe eringo gouvernement leydi Guinée yaltini bila taw kadi ko bila yolayru mbandu e nder leydi ndi ɓe koliti ujunnaje joyo temedde nayyi capanɗe jeɗɗo e goho taw ko foyre woni oɗon saaha ko natti defde ngam toɓoli nadde pooye mumen nogas e jeeɗiɗi ujunere pawɗe temettati capanɗe jeetati joyyi galle oɗo saaha koko yirbi ne jogui caɗele mawɗe no fewi ujunere e temedde jeetati e capantati joyyi hectare remru maaro ɗum woni ko yooli ujunere temen nayyi sappo e jeegom taw ko ndema guerte hectare uji mum woni kadi ko yooli capanɗe jeetati e goo hectare taw koko remata ko foñño ɗum woni ko yooli temedere sappo e jeeɗiɗi hectare gerte ɗum woni kadi ko yooli sappo e jeeɗiɗi hectare taw remata ko soja woni ñebbe kañum woni kadi ko yooli capanɗe nayyi e joyyi hectare manioka oɗo saaha noon laamu ngu yaltini ken tolno e nogas e jeeɗiɗi milliard franc guinéen ngam wawde faabade remru leydi ndi ha wawa dañde jaame kisal to leydi Côte d'Ivoire paaɗen oɗo saaha tampini leydi ndi ko wubbiji kay nan tan nguubo yo gay nokkuji ko wayno tufɗe
plage uji nonne kadi piscine aji beddaji boli hôtel aji taw ko sukolon gorona battu kon koye mumen rewɓe mbaɗa zippu yon tokoson kildaji tokosi jeesone rewɓe ne jahane ñaaƴa hande de ɗum tampini leydi ɗi wubbiji sernaɓe diine l'islam ɓenne kadi sernaɓe diine isa yankoɓe kukkiti konguɗi erima laamu leydi nde wawata wadde hen kuule cattuɗe ɓesguji leydi oygo hen kolliti hande leydi no yarata ni fewani ɗi wubbiji jiiɗa kala nana e beddaji ɗum so yarini moƴƴata oɗo saaha ɗum woni ko layete e nder laylayti rendo leydi mabɓe ɓe erima jaagoɗo ñawoje leydi nde kuule cattuɗi pawete wuubiji wuubi noon woni gorkati débaten yahoɓe ne ñaaƴa e nder leydi ndi Côte d'Ivoire tenti noon to Abidjan ha to ya Muskoro kala to Côte d'Ivoire keddotoɗena cetal tambiɓe jiilugol lewru ɓe kolliti jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam jogori yuɓɓineɗe ko jamma 14 ne jofi 15 so ɓe kolliti ko hecci hanki ɓe jii lewru ko hanki woni goo lewru annabi o sallllahu alayhi wa sallam toon to bundugo toon to bundugo to woni ɓe kolliti ɓe jii lewru ɗum noon firti so tawi kay ko oɗo saaha no ɓe jii lewru ni kamɓe ɓe mbaɗata jamma molde nabi sa sallam ko 14 ne jofi 15 to Burkina Faso gouvernement leydi ndi taw koye sawtuwol jaagoɗo nden kay kisal leydi ndi woni Mohamed Sana o erima ɓeskuye leydi ndi ɓurata rentade no feewi ha tenti noon ɓen yelotoɓe ɓen jula balaɓelen yahoɓe ne jirlo kala nde jiiɗon mo on paamani numéro vert nodde ndentoɗe no feewi moɓolon e goɗɗum boliɗi yimɓe ndento yeltoɓe moƴƴine rente no feewi saabu gueɗe kewɗe en mbawi somade e nder mum ha tenti ɗi wargoji bannoɗi toon to Brasologo ha ganduɗa waɗi pittali kewɗi temedde keddi hen ala ko saabi so wona ɓe nattoɓe e nder yimɓe nandikino taw kay jogui ko bamboje walla festilaji e ko nandi hen kala to Uganda inde makko Rebecca suka debbo dogiyenke ngana mo hinde athlète on mo gurdiɗo mum rufno essence duppi ɗum on caggal balɗe 5 hôpital wasi fittade mum Kenya Uganda hande ene woni e sunu mawɗo no feewi oɗo en athlète ɓurnoɗo yawde aduna kala to banggue koyngal dogdu kam wasi fittaɗum e cumo to Cameroun ko accident musɗo waɗi e lawola Fumban hakkude Douala kene tolno e yimɓe 12 walla 6 mbasi en pittali men 60 ko gañiɓe on bis nawannoɗo 70 neɗɗo hande o hewɓe ne tawe cuuɗi hôpitaux ji toon nene bi ari toon kay ko heege mangge yooro ɗum jeeyi sababu gouvernement mo nane bi ƴetti pellital warde yogay kulle taweteɗe ladde ɗe ken tolno 700 kullel ma waw warede 30 ngabu nonne kadi 85 ñiiwa kene foto wonde 60 ko mbiyeten koobi kene wona 10 taw ko bamɗi mabɓe ɗi kene wona 300 taw ko lelli mabɓe ɗi ɗum noon ko yooro argo toon to Zambie Mozambique ha famato nane bi caggal ndungu ari yeehi ha woɗɗoy tan dari paafa remru kala maayi ha laaɓi o saaha noon ko yidde faabade ɓesguji leyɗele mabɓe to RDC Congo vaccin contre impact ɗum woni hande ko fuɗɗi e leydi ndi ɓe keeɓi 100,000 dose vaccin gam vaccinde ɓesguji mabɓe ko fate oɗo henna ñaw biyeteɗo variéral de singe mo ganduɗa garɗo e nder leydi ndi kala ɗum ɗo henna uddi kumpital men kumpital men ɗemgal pulaar paɗen koye joolam jaaɓe to leydi France ma en jaɓɓo musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbotia Manuel Macron balɗe e bandum leydi France alano hoorejo jaagoɗo ɗum ko caggal nde gouvernement o derguitono ha laaɓi subaka hande o alhamisa ko Michel Barnier mo duuɓi 53 woni hoore jaago leydi o lomtima Gabriel oɗo henne mo ganduɗa ko duuɓi 35 oɗo saaha noon omo ɗamina mawo taf gouvernement makko jogoɗɗo liggodade e Manuel Macron ɗum ko caggal balɗe banduma fadede ko fate banggue wonande oɗo henna gouvernement sifande nandiral hakkude Ankara kame Caire ɗum ko hakkude Recep Tayyip Erdogan mo Turki kame Abdel Fattah al-Sisi mo leydi Égypte baɗɗo jillo mum toon to leydi Turki ɓe ciifodiri ciifande ɓeydade ɓattodire leyɗele ɗe ɓe erima hare nde nde darta toon Chine jonde nde gasi ha laaɓi 50 taw kadi ganduɗa ko million 50 milliard 50 milliard koppareje dollar duuɓi 3 payaɗi ɗi woni Afrique Chine hen Jinping woni ko taƴani Afrique naɓe Alhassane Oumar Mbotia jaɓɓorɗen Alhassane Oumar Mbotia mi salminima.
en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habruji men e jolam jabeeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ñalawma en ñaguima yafuya no fewi jokkodira men Alhassane Oumar Mbocce ene gasa taw weeyo ngo moƴƴani en donki heɓodide makko no jiɗirɗen ni ñalawma janggo ma en kettoye sawtol makko to banggue joolamdi jabberi fonno wonde ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce to leydi Mauritanie ko musidɗo men Haali Abouba toon to wuuro teddungo Madina Gounass ko musidɗo men Amadou Sambalo guddude ndeɓe ko jokkodiral Jayde Weltare TV Ousmane Gadio ɗo wiyanke namde Diabo Wuje Jayde moon Weltare TV to kaɓiɗe to ko musidɗo moon Seydou Abouba ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena